tan min de mi jaɓi ko Manchester United ko on gagni Allah hayso Allah hoddiri onon on gagnata ko so na nil tan kon fiyat kufra jafada won viritam seedo ava kufran bennemi si ko do tire si mata halna ka règlement galle mi famay koyde ma de si dum hayta halna aɗa fuɗɗi dognude hakkille ma ganda ɗum a meeɗi neɗɗo foppo e korka ko koyɗen pourɗi ko woni hen ɗum mimi ɗi fotaji wona pour koyɗe si fewnu jonde ma wadde wona furdedam de kalta koyɗe mbimi koyɗe pawɗa e dow photo yo joni goɗɗo ari no joɗirto hen ok wala probléme han wala probléme si te o sal kam baɗɗo hen règlement mate kalido haalnanima règlement salo oɗo ay an yonti yimɓe kalda gonga an ceerno modi an aɗa fayti place maddi an ceerno modi mara yejjiri hanki an no kaalidi jogui on de no garanɗa galle makko aɗa ɗummin kaalidi meeɗi wiide wona jooɗe fete walla kaalidi ko joguino ko ɓurnoɗo mawnude he wona ya jogo nguniyel ma mbaɗa hen marlaji ma mbiya ɗo aɗa lefta ɗo yimɓe aɗa haala ay si guila gummiɗa Mauritanie hande en galda contact a yewoɗo sal mo jiita hay kaalidi natta hen mbaɗa haala an mamma naata ha joɗɗa pawa koye aɗa yo min kal an ɗo ko or walla ko jaɓa woni ɗo ko an secret janji salon eyyi an ko jogɗi fotiyaji kewɗi ñakki minena yahata bonne hen inde jamen e ɗum ɗo an kalidi galle mum salon mum ɓurno ɗo yodde meɗi wiide wota natɗon an saɗa fukka becce wi salon ma an salon kalis an gara murten ƴeewa salon em an gara murten ƴeewa salon em an murtani ko matla leydi leltoɗa ko ya jogo guniyel ma tan aɗa wiyata fussini hen yimɓe haala ayi si à part 2 heures de hotomi tawtuma yoro sal sa añi naneɗen holɗum mimi sa añi naneɗen min aɗa wawi hadde min nadde o sal aɗa wawi hadde min nadde o sal o sal ko salam mimi aɗa wawi hadde min nadde o sal min aɗa wawi hadde min nadde ɗo taw an ala hakkille a miijaki kaalidi no joguino nde ko hande kaalidi wasi tan mbiya tan hankkadi na ara an ya jogo seeɗa ɗum ɗo el ma ja jogo kaalidi so wasi ala o ala a waɗa patron a ala woto sikki tan ko joguiɗa ɗo hen ko tan ko aɗa ɗum yin minde min luma ya jogo tuura tour tan min luma ɗum Allah hoddiri minde gallam koori komi koɗo minde mi dogani komi koɗo an mbaɗa andi koytuma fuutu ka koytuma murtani heege ate hol morma heege ittuma toon ɗo heewi wona ɗo goto heewi korko fof ka gar mbimi mbaɗa korko fof ka lijjuto kayitaji ko ɗum korko ha korko mbaɗa andi wadduma to aswani rokkanima jaam ko ɗum ittuma to ɗum wata naata hen aswani wata naata hen mbimi rokkanima jaam garmi ƴewɗo ko Ko ɗum waɗuma kayitaji ɗo. mi jippakima Wona gonga. mi jippakima Holo? mi wiide jippatema yaltu gallam pour que mbaɗa yalta kaalidi woni ɗo Ɗo ko e ɓiyam ɗo woni anani haala ka ko junni ɗum o sal hotomi tawtuma hen barke Allah wawa hadde mi nadde ɗo nenne men dippu ala probléme ñande tawtumami ɗo enen ɗiɗo en dippat ha wela ha wuro ngo fof furɗa anani ha dippena ha ay wuro ngo si an anda kersuɗoma an gonɗa ka anda Mbeɗa weltuma de. taw ka ana halna ka halnom si min woppani mbeɗa sikka waɗanaka bandano se gurdamam so wona ɗum mina ɗumninta kam mawɗo mi woppani fiide mawɗo mbimami mbimi an min hande mi fiyan e mawɗo ar ala probléme asi kan Ala probléme. mi tongete ɗo mbimi ɗo te a wawa hadde mi nadde ɗo sona salon kela ɗumina taw tan maccuje ɗe gooti min a wawa hadde mi nadde ɗo eyyi umoyal salam ha maccam gasa umoyal salam ha maccam gasa si haala heew kam wawa ɗum aɗa joni ko ñinmi yaltu salo mi yaltani si yaltu salo ha maccam gasa mi yaltani he wallahi yalta salo si Allah sona maccam gasa si mi watte crime de si mi mi watte crime oɗo mi hongeta ɗo Si, mi watte ɗo crime. palakti si Antu ñaanna ko ñaanoɗa mbimi komi jottuno e leegal ngal seeɗa janoro yahdi yeyata quoi ko ñaanoyoɗa yani e leegal ngal ɗo kay sa yeehi wuuro a yaltan jaaha ganda leegal ngal yimɓe ganduma ko wona mi heeɓi ɗum mi mufiran kamne sengeme o huula ko kafir mo igga ha iggitta te kanko jangde mo natti famde ɗum an mo yamirma yandu legal e sa andi legal ngal holko nafanma arin ko kalantama mi heɗomi ay no gonirɗa ɗo e galle heeni yoɗani fewani jinmi ko degla hoore ma 15 ans mbayano yimɓe mbay gorko waɗat gueɗe gorko anani aɗa wona e galle han aɗa jogui jikku debbo aɗa hande tooña kaw bas janggo tooña kaw si hay goto anda no gonirɗa ɗo ɗum ɗon ko pourol ɗum somi haali kawma no ƴettanma part te kanko ɓuuri andude ka tooñowo ɗum ɗon no yodda ko anani a wonta e galle woni cuule tossel aɗa naata e nder babiraɓe cuule so yiiɗi
juutde balɗe renoto mawɓe a faami ko kalantumami ko ya réglu gona neɗɗo sukko hami gayna haali siɓeɗa haala cukkoɗa a faami kalamami ko gonal ma e ɗo e galle hengal pewnita ɗum no moƴƴi mi haali mo so wona ɗum sa renay ko kawma fijirta ko min gonɗinta ɗum fuuta jultoyta min julta fuur min kay joni kay wadde uppi yaade mi julta fuur min kay ɗo gonami korité ar mi fiya kiwisa e Dakar mi hettana guesa nder mate ris mi rutto fuur voilà suba Allah en haɗum ko go ay ɗum ɗon hoto haal ɗum ni go anne sukko ɗum ɗon sa yiiɗi dañƴi ɗum a wayatno yimɓe mbayi ndar koltumago ndar tan no mbaɗa an guili garɗa ɗo hajum ko gonɗa ɗo hay wonɓe ladde ɓe natti bonani ɗum ko pour ɗum a wawa wonde neɗɗo ko kawam hontutem oɗo déguisement o yi so après mo ƴewnam shopping hontutem oɗo déguisement nda ko sotin maintenant ko cee rewni ɓeɗa wiya ha jeere merta yomi tawte ɗo e galle he gogo aɗa wawi muñde noon wonɗa muñiranda kawam gogo salaamaaleykum. maaleykum salaam. Dieng. Kaw Bas. Ça va? Asili. Mawdu. Bay tampere. Jam tan kay. Na ɓandu waɗi. Mawdu. Asili. To joom galle ma. Ala ko jaltuɗo. Ah, ko jaltuɗo. Gonga kay. Asili. Ça va? Moɗum kay. Aɗa selli? Jam tan. Wallahi ka jaafuɗa e dérangement uji. Non ala dérangement. Yaafundu feewi. Wallahi sa yi ngarmi ma. Mbiɗa andi ka élégance ka moƴƴo. Mi yiɗi toppitirɗa joom galle ma. C'est bien. Yo Allah walle. Amin. Ɗum tagi noon yomi artan mi haalan ma. Mi yini gurdirta e galle woni mbiɗa andi ɓernde ma ne laaɓi. Ɗum tagi gila garɗa ɗo ha joni nde seeti no jiirta kam ɗo ni ko lewru korko fuɗɗi faade hannde mi ñamani mi yarani mi ñamani mi yarani temi wona celluɗo do kalanmi nene pour régime alimentaire am ko fati he batte ɗum ɗon o sali tan ha woni Nenne sali. sali te normalement mesewo yimɓe ɗe foti ñamde 4 fois e journée o 4 fois mbeɗa foti ɗum ñamde e journée o gandumi noon ka nehiɗo ka moƴƴo ɗum tagi mbimi yomi ar mi haalanma balla kam beela ma haalan joom galle ma o walla kam régime alimentaire am hay somi alani mi ƴeewa tan ko ɓeydumi hen ballira kam noon nani to mi haalanma gueɗel ni ayi oɗo mo jiiɗa nin wallahi o laabani hay ndefu o wawa a yiyani nde garmi ɗo gila nden haade Massa. Massa. yaafo ko allah ne seedi ko ni tan gurdumi ɓaade an noon ka laɗɗorido mi yi no mbaɗirta joom galle ma an e joom galle ma vraiment no toppitirta ho te ko moƴƴo mbiɗi yomi ar mi haaluma tan watta ɗum e juuɗe ma balla kam hen Kaw Bas ɗum ɗon moom ala hay goto probléme. Par ce que gallo ko galle ma. Kadi an e ceerno muɗum ɓooyde. wallahi Sa ñaami ɗo e sa ñaami heɗe nenne fof foti. to mi Kala haalanma to dañɗa gueɗe hen a ñamat so Allah jaaɓi. yo So kaaliɗo ari ala hay goto probléme min momi haaldemo ko inchallah. lay bata woni Wala probléme. an waɗirno an woni baba waɗirno mbimani mimi bata wona neɗɗo a wona bannum neɗɗo waɗirno bata wona neɗɗo a wona bannum neɗɗo te pourquoi ça muɗe an a wawa seytade aha kay ko mbanmi koye gallam gonnaɗo ñoha kam holno ñohetuma ati kam mina bas kaka ko mbaɗa dari ɗo holko mbimi anani holko mbimi te an kaldami woɗ engagé ko mbawɗa holko anani Holko kon mbi- miskineɓe allah o ngala holko mbimi ko dase on ngala hay ko ñamɗon sa wi oɗon mbawi jogade bas on kalani gonga anani ɓe hattanani ay bas an noon aɗa neegi aya noon an ɓuuri negde kala gol min ɗo ngalli safeede
wi 9 jours manda 15 jours joni tawa kam do ayani hay ñamde ko feewi mi wawa o mbele wadama conseil yo nangu jom galle makko wona gom mi nanima so a wi yoɓe nawore ɓe ngala bas yurmo ɓeeɗo ɓe ngala han ɓe toɓe gonɗo ko min kam lubɗoɓe jom galle makko balluɓe jottoɗo ɓe kumtota Allah ne seedi an somi hulano ma wi ane firawno won ko jiiduɗon ayi sabu tan ko enen goni gijinaɓe eɗen mbadde fo ana tawi haala anda ko kalan jan ko mbimani na mbiyam yettinno joom galle ma wona noon mbimani he o wiyanima ya nawro o wima ya nawro goppumo o haalani ɗum ɗon way modi mbiyama nawram man nana mon aɗani baybat ko ñamirtumani oɗo appartement hoto nattat ɗo aɗani ko jin appartement ma kaaɗa toon te ɓeeɗo ngala koɓe miskineɓe Allah jurmoɗa kaalidu ha modi awa hadde régime alimentaire ma sa yiiri ɗum a memat poos ma eyyi dégage wona ko ɗum ɗo gonnomi e lijjidde dégage wona kañum gonnomi e lijjidde eyyi dégage an mina wa kam hadde hoore ma jom suuduma hadde kam hoore ma o ko mumin Allah mbiɗa haalde e makko an gara haɗa waɗe se ko an modi an ko kalta ko woni ko fewani neɗo dañat yurmede bat ana ala nder honnaworemi morma yaab wallahi ala fulla ala fay an seedi mi wowa jodde tout 3 jours ni mu ñamani hakkude ma Allah ɗo ka ñamta hakkude ma Allah ɗo ka ñamta c'est pas réglementaire no ñamen timini wona réglementaire sa yiɗi waɗa réglementaire a mema poos sa yiɗi waɗa réglementaire a mema poos eyyi ñamduma sa yiɗi waɗa réglementaire a ɓiɗa poos ma o anani ana haara tan jiɗa yo ñam yo ñamduma waɗa réglementaire